Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك. ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. En yaadiino e qissa Annabi Muusa on, alayhi salam, ka o arno ka nder saare, tawi fewndo ɗon yimɓe saare nden no fowti. O ari, o tawi siɗɗo makko on e Qibtiyankeejo no nanngondiri. Siɗɗo makko on ɗaɓɓirii mo ballal, yo faabo mo. Ko waɗi oo ɗoo Qibtiyankeejo jeyaaɗo e yimɓe Firawna, o tooñay mo woni, mo faalaa mo doolude, gollira mo doole, huunde tawata o anniyaaki. Annabi Muusa, alayhi salam, no jeyaa e teddungal, no jeyaa e jikkuuli neɗɗo tedduɗo, neɗɗo moƴƴuɗo, faabagol ɗaɓɓirɗo neɗɗo faabo ko tawata himo mari feere kon. Muusa no jeyaa e tedduɓe ɓen, e moƴƴuɓe jikku ɓen. O tawi yo faabo oo ɗoo siɗɗo makko, wonaa fii ko siɗɗo makko tun o faabori mo, ko ɓay ko tooñaaɗo. O faabike mo, o senindiri ɓe, o uttike oya tun, on maayi. Janngo kadi o yaaroyi e nokku goo, o ari o tawi kadi on tigi siɗɗo makko mo faabinoo hanki, o tawi on kadi no nanngondira. O feli mo, o inni, "E hannde kadi Hiɗa nanngodira hannde kadi, emba, an ko a bonɗugoy, an ko a tooñoowo, jaka, foddaaka e jinnganeede. O wubbi noon wallitagol mo, ɓooya sikki ɓay o felii mo, awa ko kanko kadi wona e utteede. Ko oya uttanoo hanki kon, ko hannde ko kanko jogi uttere nden. Kono konngol fuutii mo, "E, a faallan warirde no warirɗaa goɗɗo non hanki? He, moodi, an ko faalɗaa ko bonnugol ndi leydi, an a faalaaka wonde neɗɗo moƴƴinoowo ye." Ɗum ɗo naati ka noppi oya kisan. Allah waɗi on ɗon, uttere hewtaali mo sakko o maaya. O tami juuɗe haa o tawoyi e service de renseignement Firawna ɗi. O wi, "Min anndi waraaɗo hanki o. Mo woni e ɗaɓɓutude on, mi anndi ko mbo wari mo. Ko Muusa tigi." Ɓe inni, "Yo." Ɓe tummbondiri, ɓe inni, "Awa. Ko yo adde hayyan aw mayyitan. Foti mo wuuri, foti o maayi, ko yo ar ɗo kisan. Uhdira damuhu. Ƴiiƴam makko ɗan jooni ɗan woni meere. Fottuɗo e makko yo feppuɗo daande." Ko diisondirtee ɗon kon, Allah humpiti ɗum ɗon neɗɗo moƴƴuɗo, mu'minu aali Fir'awn. On ɗon o tami juuɗe, o dogi haa o tawoyi Muusa. O inni, "Muusa, jamaa on ɓe diisondiri fii maaɗa, ɓe haldi, ɓe fotti wargol ma. Min non ko mi yi'i ko yaa dogu yalta e leydi ndin ɗo few. Gasta wonde ɗo, so a woni ɗo, si ɓe nangi ma, ɓe warete. Ndaara non mi laaɓante reedu woni. Mi yiɗaa ko tampataa kon, mi yiɗaa ko warteɗaa kon. No woodi yimɓe moƴƴuɓe, yiɗuɓe moƴƴuɓe. Ɓe yiɗaa moƴƴuɗo tampa. Wano woɓɓe goo no yiɗiri no moƴƴuɗo tampira non, woɓɓe goo kadi ko non añiri moƴƴuɗo tampa." Muusa waɗaali e ɗiɗi, wonde ko o wolani mo kon ko goonga. Himo anndi yimɓe ɓen. Ya'riful qawma. Mo anndi yimɓe ɓen. On tumaaki, o yalti ka saare, tawi non himo huli, mo yeƴƴitoo. Taw si hay gooto reenaama, taw si ɗaɓɓitooɓe yiitaali. O tori Allah, "Allah, dandan bone ɓee yimɓe tooñooɓe." O waɗi ko haani waɗde kon, o fatti dandoowo on. En arduno e maɓɓe haa ɗo. Muusa yalti ka saare. No yeƴƴitoo, no huli hewteede. Jooni non honto o fokkiti? Aayeeje ɗen ɗoo no ƴeetaade en ko honto o fokkitiri. Walamma tawajjaha, saanga o fewtuno, wijha, fewtirde. Saanga o fewtuno tilqaa'a telen, senngo, Madiyana, nde saare wiyeteende Madiyana, ma nokkuure ka leñol wiyeteengol Madiyana ngol hoɗi ɗon. Saanga o fokkitirno ngon senngo ɗon, qaala, o inni, asa, no gasa, rabbi, jeyɗo lan, an yahdiyani, nde fewnatammi, sawa'a sabili, laawol feewungol ngol, hakkundewol ngol, focciingol ngol. Abdullah ibn Abbas on o inni asaaji ɗin ka Qur'aana ɗi fof ko pellet. Kono ka haala Aarabu asa kono gasa. Ko huunde a fellitaali waɗay. Ɗa tanƴini waɗay, kono no waawi wonde ronkude waɗde. Inna asa, asa an ya'tiya Zaydun, no gasa Zaydu aray. Asa an ya'tiya Allahu bil faraji min indihi qariban. No gasa Allah adda neweende hara neeɓaali. Ɓay na junngo ma woni. O asa. Kono ka Qur'aana asaaji ɗin ko ɗi pellet. Kono nde wonno fewndo ka woni toraade ɗon, o anndaa taw si Allah waɗanay mo ɗum ɗon, ɗon e ɗon, o addiri non ko ne'agol kadi wondude e Allah subhanahu wa ta'ala. Ko annduɗaa o Allah no yiɗu ma o, wota ɗaynu hoore ma, wota janfito wonde aray awa an, alhamdulillah, an kan, na fii ko ma kon, an kon ɗum ɗon gasi, jooni aray ko yimɓe goo wonɗa e maapaare no daɗira. La, ɗum ko gurur, igtirar, ɗaynitagol, janfitagol. Madiyan, woɓɓe inni ko saare nden wiyetee Madiyana. Woɓɓe inni ko leñol wi'etenoongal Madiyan, ngol leñol ko leñol Banu Israil. Ɓen yahuno hoɗi e nokkuure nden, nokkuure nden innitiraaɓe kamɓe, kono aslan ko leñol ngol, Madiyana ko innde leñol ngol. No waawi wonde Arabu ɓen hiɓe wowla nokkuure ka hoɗaa ɗon, hara ko ɓe faandi ko hoɗuɗo ɗon on. Hiɓe wowla hoɗuɗo ɗon on, tawa ko ɓe faandi ko nokkuure nden. Fof kamɓe ɓe waɗa ɗum, ɗum wiyetee majaz. Ɓe inna itlaqul mahalli wa iradatul halli. Wa itlaqul halli wa iradatul mahall. No waawi woni Madiyana. Ko saare nden wi'etee non, asasan woni ko yimɓe arɓe ɗon, ɓen hoɗuɓe ɗon, ɓe leñol ngol ko ɓen wi'etee Madiyana, ko Muusa fokkitiri ton do. Jooni non, Muusa hari yahii ton, Muusa yahaali ton. Muusa anndaa ton. Kono Muusa nanii innde. Wonɓe ton ɓen ko siɓɓe makko woni ton, e ɓen ɗon kadi ka ɓe woni ton, ka ɓe woni ton, laamateeri Firawna ndin hewtaa ton. Ton ko pays souveraineté no wi'etee non. Ko pays jeyɗo hoore muɗum, laamaniiɗo hoore mum ton. Ɓe wonaa e ley laamateeri Firawna. Himo anndi si o hewtoyii ɗon, Alla danndii mo. Ɓe Firawna e koneeli mum nanngaali mo, haa o yawti frontière nden, o naatoyi e leydi Madiyana ndin, haray o daɗii. O tawi nanndi ko ɗon frontière ɓuri ɓattorde. O wi'i kita yo lummbir ɗon, yo taƴir ɗon kisan. Jooni non, o anndaa ton. Ɗoo haalaaji buy ka defte tafsir, hiɓe addi ɗoo, ko hombo tindini mo. Woɓɓe inni ko Jibril ari, yeetii mo, yo yahu Madiyan. Jibril woni yeeso makko kadi, no jogii puccu. Himo wonoyi ka gite Muusa hattata yi'oyde ɗon. Ɓe ɓattondira, kono alaa e wirnaade. Muusa no reeni mo yeeso, kono no Muusa yaari woo, kan kadi ko non woni e yaarude. O ɗowi mo ɗon haa hewtoyi ka ɓunndu ɓe Madiyana ɓen ka ɓe joogata ɗon. Woɓɓe inni, naam, Jibril araali wowlani mo, kono ɓay o fewtirii ton, Jibril wayli mawɗo, woni yeeso makko. Muusa no reeni goɗɗo no yeeso, o inni, "Oo ɗoo ka fokkitirɗo, min kadi mi jokkirii ɗon yandi." Ɓe jokkiri non. Ɓe ardondiri ɗon, ɓe jokki. Muusa etori huunde hewtagol. Muusa gunda tun, kan kadi o gunda. Muusa ñeega tun, o ñeega. Muusa fowto, kan kadi o fowto. Ɓe jokkondiri non. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala holli Muusa, imma ko Jibril ari holli Muusa, maa ko kanko Allah tun waɗani mo ilham, longini mo tun, holli mo yo yaaru ni. Allah soggi Muusa haa o hewtoyi e ɗan ndiyan. Kono hakkunde ka o yalti ɗon e hewtoygol ɗon no woɗɗi. Woɓɓe inni ko balɗe 8 o waɗi, woɓɓe inni ko balɗe 10, woɓɓe inni ko lewru, woɓɓe inni ko lebbi 3, woɓɓe inni ko balɗe 5. Haalaaji buy no nder ton. Fuy huunde alaa ko woni e muɗum ko jogii sanad haa e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Konnguɗi goo ko yoga e sahaabaaɓe firi ɗum, goɗɗi ko taabi'ina en. Himma en, dumunne ko Muusa e wannoo kon, ɓorde ka o yalti ka saare Firawna ɗon e hewtoyde saare Madiyan. Ko himmi en ɗon, ko wonde neɗɗo fii yo daɗu ayɓe makko ɓen, himo haani ƴettugol sabuuji. O toro Allah, o agga hoore ɗon. Muusa fawaaki tun Allah inni, "Ah, si Allah no muuyi o danday lan, alhamdulillah, mi alaa e dogude, mi alaa yalta leydi ndin ɗoo." O wi'aali ɗum few. O suuɗi, o yalti, tawi himo yeƴƴitoo, himo ndaara. O dogi, o naati e buruure. O inni non, "Allah, dandan bone ɓee yimɓe tooñooɓe." Kono tawi mo wakkilaade dey. E nder ɗoo kadi, yaadu makko ndun o tampi. O wowli, o weelano, haa o ñaami haako. Jaa'a hatta taghayyara lawnuhu, fa akala awraq al ashjar. O weelaa haa o ñaami haako, haa couleur makko on fof change. Mbaadi makko ndin change fes, o ɓawli. Sabu tampere, sabu sonja, ñaametee bonɗo. Ko wonɗo e dogude suuɗo, ko woppuɗo njooɓa, o yooɓaaki. Ko wonɗo dande wonki muɗum, naati e buruure, koɗooli alaa, alaa mo wondi, alaa mo toro, alaa hewndo. Kono Allah hiwi mo wonki makko kin haa o hewtoyi e takko nde saare ɗo. O wi, "Walamma warada ma'a Madiyan." Saanga noon o jolno e ndiyan Madiyana ɗan. Ɓunndu. Ka ɓe yimɓe Madiyana, ka ɓe ƴoogata ɗon. Ɓunndu, ma wi'en ɓunndu saare Madiyana nden. Warada ma'a. Ko heewi kon si neɗɗo no arde e caangol, ma ɓunndu, ma kala ka ƴoogete ko ɓenta ko warada. Al wurud. No waawi wonde al wurud bi maana ad dukhul. Warada fihi, o naati nder ton. No waawi winde waradahu, yani jaa ila hawlihi. O joli e mum kono naatugol nder ton, o ari haa takko muɗum. Ɗum ɗon firirte ka Allah wi, "Wa in minkum illa wariduha, kana ala rabbika hatman maqdiya." Hay gooto e mon alaa si wonaa o jolay e magge, kange yiite ngen. Ɗo jolgol ngol wonaa naatugol e magge, fow reway hoore magge, ko ɗon rewete feƴƴe, ɗon wurudu on bi maana al mururu alayhi, aw mururu alayha. Ɗo wonaa ka nder ndiyan o naati. O ara haa o hewti ka ndiyan ɗan woni ɗon, ka sera ndiyan ko ɗon o hatti. Ɓaawo ari haa hewti ka ndiyan ɗon, wajada alayhi, o tawi e hoore ndun ɓunndu ɗon, ma e ɗan ndiyan ɗon, ummatan jama, dental, minan naasi, immorde e yimɓe. Taban umma, no wowlire hara wonaa yimɓe. Laawol kisal ko laawol peewal. Wano ardi non e batte selluɗo, goɗɗo goo arno ka korndoli maa ka ñuuƴi woni, sunni. Allah wi, "Ahraqta ummatan." A sunni mofte umma. O ari o tawi jama ko ɗum wasi o addi ɗo minan naasi. O yaltum ummatan. O fanki. O wi ummatan minan naasi. Mofte jeyaaɗe e yimɓe ɓen. Tawi ɗon jama wi yasquuna hiɓe yarna. Saga yasqa. Yasquuna hiɓe yarna. Hiɓe yarna honɗum? Ɓe yarna daabeeji maɓɓe ɗin. Ɓe ƴoogana daabeeji maɓɓe ɗin ɗi yara. O tawi jama e ɗan ndiyan ɗo, honno ɓe woni e waɗde? Mo bee no etaade no daabe mum yarira. Nde wonnoo ndiyan ɗan ko ɗan ɗon Allah waɗi gunndoo ngurndan ɗan e muuɗum. Maa no jeyaa e ko Allah waɗi gunndoo ngurndan e muuɗum ndiyan ɗan. Naa kanjan tun wuurata kono e ɓaawo majjan wuurataako. Woni yimɓe ɓe woni daabeeji ɗin kala ko tawata no mari wonki e ka hoore leydi ɗo. Wa wajada min dunihim imra'atayni. Wa wajada min dunihim imra'atayni, o tawi no gaani maɓɓe ɗon sonnaaɓe ɗiɗo, jiwɓe ɗiɗo. Tazuudaani, hiɓe raɗee. Zaada, azawdu, ko raɗagol, ko pottingol. Wa man lam yazud an hawdihi bi silahihi yuhaddam, wa man lam yazlim innasa yuzlami. Si a moƴƴini nokkuure, ɗum ɗo ko misal ɓe waɗi. Wa man lam yazud an hawdihi bi silahihi yuhaddam, wa man lam yazlim innasa yuzlami. Maana si a mari ko kelɗi, si a hiwaali kon ko kelɗi, ɗum ɗon bonay. Woɓɓe aray bonna. Ɓe waɗi misal on, si tawi a waɗi basin, a waɗi toon ndiyan, a aynaali, pottinɗa yimɓe bonnooɓe e muɗum, woɓɓe ara liɓa bonna fof. O wi, "Wa man la yazlim innasa yuzlami." Mo tooñaali yimɓe, yimɓe kan tooñay mo. On noon ta tooñu de, kono ta jaɓu kadi tooñeede. Hein? O tawi sonnaaɓe ɗiɗo, jiwɓe ɗiɗo no gaani yimɓe ɓen, kamɓe ɓe woɗɗiti, hiɓe raɗe, kamɓe faala ɓattaade wo, ɓe, "Iɓe ɗo, iɓe ɗo." Ɓe raɗooɓe. Ɓe ɗon kadi ɓe poto. Jiwoy alaa doole. O alhaali ɗo ŋalɗini. Woowi ko haani kon, kanko ko anndi kon e jikku makko on, e teddungal makko ngal, ko lo'uɗo on ko yo wallite. Wano koye ɗon jiwoy ko haana, ko yo koye jonne e priorité, a ɓanneta onon, e yarneta onon potto ɗon, enen kadi men yarna. Kono tawi ɗo tigi on ko mokobaaɓe yettetooɓe. Ko haaju mum ko hin yo min on. Nulaaɗo o ko ta, "Imme ɗo, ton ɓatoro. Si min yii on ɗo, imme ɗo." O ari, o dari. Qaala, o wi'i, "Ma khatbukuma?" Ko honno woni fiyaake mooɗon, alhaali mooɗon? O wi'i ɗum jiwoy koy, jiwɓe ɓen. Hii, ko honno waɗi? Onon, ɓe hiɓe raɗaade on. Onon kay jogi koye damma mo, gerda e makko e ɗo ko yaro. Ɓe raɗaade on. Ko honno waɗi? Ko honno fiyaake mon on? Mi faamaali fii mooɗon ɗon. Qaalata, ɓe wi'i mo kamɓe ɗiɗo, kamɓe jiwɓe ɗiɗo non, ɓe imma ko goɗɗo e maɓɓe inni awa yeeto mo. No gasa na kamɓe ɗiɗo non fonditidi nde wootere. Kono si oya neli oya yo wowlu, o wowli aray, ko konti kamɓe ɗiɗo non ɓe wowli. Maa no gasa oya wowlu haa gayni, oya kadi tentini ko o wowli kon. O wi'i, ɓe wi'i mo kamɓe ɗiɗo, qaalata. Waɗi alifu tasniya. Ɓe wi'i kamɓe ɗiɗo non, ha, fiyaake amen on ko ni, "La nasqi, menen men yarnata, hatta yusdira ri'a'u, haa aynooɓe ɓen fof ƴawna daabeeji mum ɗin ɓaawo ɗi yari." No janngira hatta yasdura ri'a'u. Hatta yasdura ri'a'u. Haa tuma aynooɓe ɓen ƴawi. Si tawi yasdur, haray ko tuma kamɓe tigi ɓe ƴawi. Maana ɓe yarni, ɓe ƴawa. Ɗaa ko ɓe ƴawna. Haa tuma aynooɓe ɓen ƴawni, maana ɓe yaltini daabeeji maɓɓe ɗin. Ɗaa haray ko kamɓe tuma aynooɓe ɓen yalti, maana ɓe ƴawi. Sadara ko yaltugol. Ko ɗo itta at-tasdir. Exportugol, ittugol piihun e leydi ndin, naɓa e leydi wondi goo, ɗum wiyetee ko tasdir. Tasdir, exportugol. Aslan sadr, ko ɗo itta sadru, ɓernde. Nde wonno, si goɗɗo fayda yaltiti ko ɗum ɗo, no jeyaa ko atte yi'eede makko on ɗum ɗo. Ko ɗum goɗɗo no manto o inni, "Wa nahnu sudurul qawmi." Menen ko men wo hoore yimɓe ɓen, menen ardi yimɓe ɓen. Si yimɓe ɓen no arde, ko menen atte taw yi'eede. Menen woni yeeso. Ɓe wi'i, "Menen, ko tuma ɓe aynooɓe ɗo fop, ɓe yarni haa ɓe gayni ɓe fop, ɓe yahi. On tuma ɗo menen kadi men ɓatto." Fii honɗum? Ɓe wi'i, "Wa abuna shaykhun kabir." Ben amen ko nayeejo mawɗo. O wi'i shaykhun, o wi'i kadi kabir. So en tun abuna shaykhu, abuna shaykhu, no gaynayno. Kono fii tentingol shaykhuka on, ɓay no waawi wonde hara shaykhu on ko majaz. Goɗɗo no wi'a shaykh, ya shaykh, tawa on tigi nawyaali. Imma ko wirɗaa mo shaykh ko sabu ko o ganndo, maa ko o tedduɗo. Kono fii yo ɓe tentin wonde o shaykhuka ɗo ko shaykhukatul al-kibar, al-kibru, o wi kabir. Ko mawɗo nayeejo kookoro, no wi'irten non. Ɓay non ben amen ko nayeejo kookoro, o waawataa arde ga, o wallitoo men, men foŋondira yimɓe, kanko o foŋondira yimɓe ɓen haa men yarno fewndo kay men yarno ɗon. Menen ɓe ratto men, ko men daro men habbo, haa tuma ɓe gayni o, on tumaade menen kadi men hetta. On tumaati, o yurmaa ɓe. O wi, "Fasaqa lahuma," o yarnani ɓe. Yaridu su'alu huna, kayfa saga li Salihi Madyan aw li Shu'aybin an yatruka bintayhi tuzawilani ar-ra'ya was-saqya wa tazahamani ma'a ar-rijal? May lanndar jooni, ko honno newranta oo ɗoo moƴƴuɗo e yimɓe Madiyana ɓen, maa oo wi'eteeɗo Shu'aybu, neɗɗo moƴƴo, ko honno o newniranta jiwoy makko, jiwɓe makko ɗiɗo, yo ɓe yaw aynoya kañum tun ka buruure? Yo ɓe yaw ɓe yarna kamɓe e worɓe tun no ɓe gerdi ton won. Jaabawol ngol wano Imaamul Qurtubi o wi'iri non e Tabari, ɓe wi'i, sharia on haɗa jiwo o gollugol golle ɗe tawata bonnata teddungal makko ngal. Tentini wano ka buruure ka fulawaaji, no annda ton ka fulawaaji ton, golle ɗen ko imma remugol, ma aawugol, ma aynugol. Jooni non kanko si o waawata, ko jiwɓe makko fewndiiɓe ɓen ko ɓee ɗoo gollata. Kadi ɓe inni muru'a on, wi'ugol ɗum ɗoo no hersini, ɗum ɗoo ko moko bayagal, ɗum ɗoo haanaaka waɗeede, ɗum ɗoo no haani waɗeede, no luutondiri hakkunde leydi e leydi, no hakkunde yimɓe goo e yimɓe goo, aadaaji ɗin no serti. Ko hersinani woɓɓe ka, woɓɓe goo ɗum na haccitande muɗum. Ko yimɓe goo konti ko hoyre, woɓɓe goo ɗum ko samakala e muɗum. Almuhim, sonnaajo on o gollugol golle ɗe tawata ɗe ittata hersa makko kan e moko bayagal makko ngal e liimaanu makko on, waɗata haa o bona. Tawi o heɓaali goɗɗo goo ko daranoo mo kadi gollana mo ɗen ɗon golle, golle yaasiije ɗen, sharia on no dagini. Kono non no jogii dawaabit. Wonaa accitaa ɗon tun yo waɗu no faaliraa won. Ko yo taw hara ɗum no watta batte e diina makko kan, e jikku makko on, e reenagol makko, e moko bayagal makko ngal, e teddungal makko ngal. Sharti kadi hara heɓaali goɗɗo goo ko waɗana mo ɗum gorko. So heɓi ko waɗana mo ɗum, yo jooɗo ka suudu. Wa qarna fi buyutikunna. Jooni non, fa saqa lahuma, Muusa yarnani ɓe, kamɓe ɗiɗo. Wallugol lo'uɗo, ɗum ko e diinaaji ɗin fow jeyaa. Diinaaji ɗi Allah cippini ɗin fof no nder ton wonde si a waawi wallito lo'uɗo mo waawana waɗande hoore mum. O yarnani ɓe. Ɓe wi'i yarnangol ɓe ngol, woɓɓe wi'i o ar, o haɓidi e ɓe fof. O ari, o bavardi ɓe, ɓay mo annda so wutike kanko Muusa yi. O wi'i mayde. O ari, o waɗi ɓe kamuy ɓe fof ɓe dogi. O wi'i jiwɓe ɓen, "Are, are yarno." Ɓe ari, fof dogi, mo ɓe taw daroy to jerengi. Jiwɓe ɓen yarni haa ɓe gayni, on tumaati o ni yahi, acca. O wi'i ɓe, "Awa, are noon yarno si ko haaju mum." Summa tawalla ila dhil. On tumaati o hucci, o yahi ka ɗowdi, o waaloyi. Ko ɗo ɓe ƴettoyi, ko ɓe yi'i kanko gooto himo gerda e giijamaaji ɗo fof haa o fooli ɓe. Ɓe wi'i, "Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin." Al-quwwa huna iktashafu quwwata ar-rajuli. Li'annahu khasama ummatan min an-nasi fa ghalabahum. Woɓɓe wi'i, o haɓidaali e maɓɓe, ɓe yarnu haa ɓe gayni, ɓe yehi. Jooni non, koloyru ndun, e hayre, ko hayre ɓe ombirta koloyru ndun. Hayre nden ko worɓe buy waawata ittude hayre nden. Hayre feppitaande. Ɓay ɓe gayni yarnude, ɓe guusoyi hayre nden, ɓe addi, ɓe hippi e hoore hunduko koloyru ndun, ɓe nangi laawol maɓɓe yehi. Ɗum non, so wonaa no worɓe njeɗɗo, 10 waawata ittugol. O ari kanko tun, o towni ɗum haa o gayni, o pottini to, hoore mo weela balɗe buy o ñaamaali. Jiwɓe ɓen ari, ƴoogi, yari. Ɓe wi'i, "He, ono jogii doole de. Kanko tun e nde hayre, nde tawata ko yimɓe buy ittata nde hayre." Woɓɓe inni, ɓe anndugol wonde himo jogii doole ko o acte o mo o waɗi ɗo. Wa ala kullin, o yarnanii ɓe. Woɓɓe inni, ko koloyru gooto o yahoyi, o yi'oyi koloyru goo, tawi ndun ɗon, ndiyan hari alaa e mayru. O tori Alla, ndiyan heɓi e mayru, o inni, "Aree, onon kadi ƴoogee ɗo." Ngol konngol ɗon taŋŋini ɓuri lo'ude konnguɗi ɗin fow. Ko himmi kon, o yarnanii ɓe, o wallii ɓe haa daabeeji maɓɓe ɗin yari. Ɓaawo ɓe yarnii, ɓe yahi, kan kadi o immi, o yahi e ɗowdi leggal ɗon, o waali. Tawi o tampi. Fa qaala, o wi'i, "Rabbi, Jeyɗo lan, inni no mi, lima anzalta, ko cippinɗaa, ilayya, faade am, min khayrin, e moƴƴere, ñaamete, faqiiru, miɗo hatonjini de." Alla, kala ko cippinanɗaa mi ɗo e moƴƴereeji ɗin, miɗo hatonjini e mum. Oɗo khayr buy naɓiri wonde ko ñaametee. Taban no waawi ñaametee ko e khayri jeyaa, kono na khayri fof woni ñaametee. La'alla Muusa hay so tawii mo faalno ñaametee, kono kanko o hunni. Alla, kala moƴƴere ko cippinanɗaa mi to fewndo miɗo hatonjini e moƴƴere maa nden. Wota en waɗu qasru e ñaametee on tun. Imo hatonjini e moƴƴereeji Alla buy. No woodi moƴƴere Alla kadi nde Alla addi ton, hay si na ñaametee kono hara no hitti. Faqiir ko hatonjinɗo, faqru. Maanaa baasal Ko tawde haray neɗɗo on so o waasi himo hatonjini e ko woni e junngo yimɓe ɓen kon. Himo hatonjini e ko o mara kon kanko. Ɗum wiyetee faqir. Hakkunde faqir e miskin, hombo e maɓɓe ɓuri yurmude, no yeddondira moƴƴi non. Kono no tanƴinaa ko faqir on ɓuri yurmude. Ani kanko ɓuri anngal hay huunde. Ɓe no wi miskin ko marɗo seeɗa kono ko mari ko yonataa mo. Faqir ko mara hay huunde. Woɓɓe wi aksu muɗum. Woɓɓe inni faqir ko mo mara torataako. Fayda a anndata no surri hoore muɗum kono mara hay huunde. Miskin ko yilto an he awa ɗo haray hannde kadi min ari jikkugol on. Hannde kadi ɗo haray huunde alaa toon ko saggine. Hara waɗay ta'arrudu lil mas'ala. Weeɓitanto yimɓen fii toragol. Woɓɓe wi aksu muɗum. O yeddondira haa, kono si ndaaraama tigi tigi, fon Arabu si inni miskin, si ɓe inna goɗɗo miskin haranaa baasal. Maanaa miskin ko neɗɗo yurmuɗo, neɗɗo no yurma haranaa o baaso. Sa ari jooni a tawi neɗɗo tedduɗo e hakkunde yimɓe ɓe anndanaa mo teddungal makko ngal, hiɓe yawi mo, hada miskin. Ko miskin. Sa ari a tawi neɗɗo gooto jogiiɗo jawdi e hakkunde ɓe mara hay huunde, fof no fewti, wonti hunnduko fewti men. He, fulaan miskin, o ko miskin, ono yurmi. Sa tawi lanɗo e hakkunde ɓe o laami, o teddinaaka few, inna hadha rais miskin, o no yurmi. Ɗon ɗo Arabu no wowira no ɓe inna miskin. Ɓuri wonde almalik miskin. Ah, o ruwa ko miskin. Yani ko kiti kon no ɗuuɗi, mo sonji, mo tampi. Ɓe inna ɗum ɗo sabu on sonja e tampere, ɓe inna ko miskin. Nawde mo alaa ko ñaama. Laalla si ko ɗum ɗon, on sens ɗon yaara, haray ko faqiir on ɓuri tampude. Almuhim, Muusa inni Allah, ha, alhaali an on fewndo ɗo, miɗo hatonjini a cippinanan goɗɗum. Ko cippinanɗaa mi ɗo wo non e moƴƴereeji ɗin, haray miɗo hatonjini mum, nani? Naam, no haani. Si tawi neɗɗo o heɓi tampere, o heɓi sonja, yo fewtu Allah. Hay si o toroyto yimɓe ɓen, hay si ko ko yimɓe ɓen mari feere, kono yo toro Allah taw, sabu na ko Allah wurtata yimɓe yo ɓe waɗan on tigi moƴƴere nden. Sina ɗum, yankete haa ronke. O woni ɗon, no haala, no woodi ɗo haala buy lombiika ɗo. Alqur'aan on fanki, puisque no waawi faamaade. Hakkunde ka o gayni yarnande ɓe ɗon. E ɗo, fa ja'athu ihdahuma, goɗɗo e maɓɓe kamɓe rewɓe ɓen ɗiɗo aroyi e makko kanko Muusa alayhi salam ka woni ɗon. Tamshi, himo yaha, ala istihya'in, kono himo herti, himo mogi. Hakkunde ɗo haala no ɗo, haala honka woni ɗo? Falamma saqa lahuma, dhahabata ila abihima, wa qassata lahu alqissa allati jarat baynahuma wa bayna hadha arrajuli, la'allahuma qala lahu, ya abi, ya abata, ra'ayna alyawma rajulan. Limadha atayna mubakkirina fil waqti alladhi lam nakun na'tadu an na'tiya ilayka fihi, li'annana wajadna rajulan qad sa'adana fasaqa lana. Fa hadha ar-rajulu sifatuhu kayta wa kayta. Thumma yaqul, idhan anti idhhabi ilayhi wa nadihi. Thumma ja'at. Ka haala ɗo fof no lombi ɗo. Maana, ɓe ɓay o yarnani ɓe, ɓe immike, ɓe yehi, ɓe hewtoyi. Ɓe mo ɓe, "Ah, en ban wari hannde law, o waarde fewndo nder ɗo." "Hee, baaba, hannde. Allahu akbar, hannde ko gorko walli men ɗo, mumen annda. On gorko o arɗo, o gerdi e ɓee taho, wonno men e sakkaade, o walli men ɗon haa men yarni. Awa, gorko on ko ni o wayi, ko jogiiɗo waare, mo jogii tuggordu, mo jogii, waɗi bala sansa, mo waɗi ɗum ɗo, mo waɗi meetelol, mo waɗi kaalahi, mo rawni, mo ɓawli, mo waɗi ni, mo wattiri ni. Men acci mo jooɗi ɗon e ley leggal. Men ari. Ko on walli men hannde ko, hee, kono on ko neɗɗo kelɗuɗo. On, hee, ko yurmeteeɗo. Ah, ne, awa yahe innu mo yo ar." Ka haala ɗo waɗi, maana ka haala ɗo waɗi, hein? Kono Alqur'aana on nan ngali détail ɗum ɗon fof fii wota ɗuuɗu haa feƴƴita. Khayru kalaami ma qalla wa dalla. On tumaati jiwo goo ari. Hombo e maɓɓe? Ɗo o wi tun ihdahuma, goɗɗo e maɓɓe. Woɓɓe no inni ko tosooko on arno. Woɓɓe wi ko njano on arno. Himo yaha e hoore himo hersi, daaregol konngol ala istihya'i. Himo ara, ari e wondude e hersa. Jooni kanko jiwo on tun yahi tawoyi o suka ka buruure, tawi himo hersi. Qalat, o wi'i kanko jiwo on, inna abi, tabiti wonde ben an, yad'uka, himo nodde. Fii on noddiri ma, liyajziyaka, ko fii yo yoɓe, ajra, njoddi, ma saqayta lana, ko yarnanɗaa men kon. Ndaare ɗo, ɗi kon piiji ɗiɗi no ɗo. Sonnaaɓe no foti e waɗde haqqille muɗum e ɗiɗo. Ala istihya'i, himo wondi e hersa, himo hersi ɓay himo yahude yeeso gorko janano. Ɗon goo. Ɗiɗi, o anndini oya si tawi ɗum hara ko banndi, awa o mari baaba. Inna abi, ben an, yad'uka, himo nodde. Na ko a mahen ka suudu, a bisimilla, awa hay ko tooli. Alhamdulillah. Wone ga. O wi, inna abi, ben an. Ɓe yo anndu he, awa dey o no jogii baaba ko itte, haray kapiti o ɗo, haray problème yani. Inna abi yad'uka. Ben an no nodde. Wano ar min, awa jooni haray wonen ka suudu. A walli men ɗo haray bisimilla wonen ka suudu. Si tawi no wi ɗum ma en ka suudu. Si tawi jooni Muusa ko yette sojo non. He, awa alhamdulillah. Ɗo, ndi ɗo haaju feewi ɗo. Kono o taƴi ɗon kisa, o baari ɗon, inna abi yad'uka. Ben an no nodde. Hannde si ndaaraama telen ka sonnaaɓe, ko ɓuri ɗuuɗude kon hannde, ko wiyetee hersugol kon. Hishma, haya, no ɗuyti e maɓɓe moƴƴi non. Hersa kan no moƴƴani neɗɗo wo neɗɗo, kono tentini ka sonnaaɓe. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al haya'u wal imanu qurina. Idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al akhar." Liimaanu on ko wiyetee gomɗingol ngol, julɗankaagal ngal, kañum e hersa no hiɓɓinira, no humindira. Si kuma iwi tun, ara kadi kuma yahi. La imana bila haya'in, wala haya'a biduni iman. Idan, woɓɓe wii ɗo, tamshi ala istihya'in. Ɓay o ari, o noddi Muusa, o inni, "Awa, ben an no noddude ma, fii yo yoɓe njoddi ko gollanɗaa men kon, ko yarnanɗaa men kon." Jooni kanko on taakanjo, Muusa anndaa ko on to ben makko wontiri. O feƴƴi yeeso. Jooni non henndu iwtiri o yeeso maɓɓe ton no arde, henndu no ƴetta guddu makko kun, walla no, ɓay o ɗumanni ko o takki non conci ɗin e makko, o hiɓɓi conci ɗin e makko, dote ɗen funti non. Muusa, ko makko baajo, o inni, o hippi gite haa o inni, "Hee," o wi, "Banndiraawo, accu wontira ɓaawan. Min mi heeda yeeso." O tuma kami, ka ɗate cele hewɗe o innaami ko ka nano maa ka ñaamo. "Accu min mi heeda yeeso." Haa si ko woɓɓe ko puttinagol ɗon no moƴƴi, yelo yo henndu ndun yo ndu tiiɗu, ronto wudde nden naɓa dow. Kono o inni, "Accu mi heeda yeeso." Tawi le, ko oya no mooɓitaade, no etaade. Ala istihya'in. Kono Muusa tawi ko ɓuri moƴƴude kon ko wonu yeeso. Si yitere yi'aali ɓernde ƴawantaa. On tumaati, falamma ja'ahu, saanga Muusa arno non e oo ɗoo Shu'ayb, wa qassa alayhi al-qasasa, o fillitanii mo ko feƴƴi kon, fillitol ngol, o rewtani mo e ko feƴƴi kon fof hakkunde makko e Firawna e yimɓe Firawna. Qassa e wii ko rewtugol. O rewtani mo e mum fof, o fuɗɗi ɓorde ka yumma makko buginoo mo ka maayo ɗon. O rewtani mo fof qissa makko on, haa ka o wari oya ɗon, haa no o dogi o yalti ɗon, haa no o hewtiri ka makko ɗon non. Qaala, on tumaati, kanko moƴƴuɗo Madiyana on, ɓe inna Salih Madiyan, mo ɓe inna Shu'ayb. O wi, "La takhaf, wota hulu hannde kadi. Ɗo na trottoir Firawna. La takhaf, wota hulu. Woɓɓe inni ko ɓe, o wi'i mo ɗo wota o hulu, ko wota o hulu, ko o warno Qibtiyankeejo on. Woɓɓe inni o wota o hulu ɗo, ko wota o hulu bone Fir'auna. O wi'i, "Najawta, a daɗi, minal qawmi zalimina, ɓe yimɓe tooñooɓe. A daɗi ɓe few. Ɗo on ɓe hewtata, junngo maɓɓe hewta ɗo few." Ɗo ko zone mo tawata Fir'auna fewjata ɗo, o tippata ɗo few. Ɗon ɗo weltini ɓernde Muusa alayhi salam nde moƴƴi non. Ɓe wi'i, ɓay o hewti, Shu'aybu yi'i e makko wonde mo weela moƴƴi. O ɓannani mo ñaamete. Muusa wi'i, "Oye, mi alaa ñaamude." O wi'i, "E, ko no hay ñaama?" O wi'i, "A, menen, min ko men tawri mawɓe amen ɓen, ko mawɓe amen ɓen, ko nulaaɓe annabaaɓe, ko yimɓe moƴƴuɓe. Menen, si men waɗani goɗɗo huunde fii Allah, men ƴettataa njoddi. O ñaametee ɗo, no gasa ko ɓanniranɗaa mi o ñaametee ɗo, ko ɓay mi yarnanii on daabeeji mon ɗin. Mi alaa haaju e muɗum." Shu'aybu inni, "Menen kadi ko men tawri mawɓe amen ɓen, ko wonde kala koɗo hewtuɗo ka amen ɗo, men teddinay mo. Teddingol koɗo menen ɗum ko fina tawa, ko mbowka, meɗen waɗɗini ɗum hoore amen." O inni, "Awa, si ko ɗum ɗon hara ella alaa." On tuma de ɓanni o ñaami. Wattanen fondo e ɗum ɗo, e golleeji men, taw ko wonɗen e gollude kon piiji ɗin ko fii Allah. Allahul musta'an. Ɓaawo nde yewtere ɗo, o hiwaaru ɗo yahi hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Qalat ihdahuma, goɗɗo e ɓe jiwɓe ɗiɗo, o wi'i, "Ya abati, ko an yo, ko onon yo baaba en." Innama abati, abata, abata. Ka abdi, abda, abdu, abda, abdaya. Ɗe fof no sella, ɓay maana ko nida. Ka aba, aslan ko ya abi. Ta on o adda ɗon fii ɓeydugol teddingol. Ya abati. No sella ya abati. Ya abata. No woodi, sella. Ya abata. Pooɗaama. Baaba en. Ko onon yo baaba en. Ista'jirhu. Ƴettu o golloowo, gollin o yoɓaa mo. Isti'jaar. Ko luwugol, si tawii ko piihun, no wiyee isti'jaar, luwugol piihun kun e nder dumunne, naftora nafa makkun on, si dumunne on timmi, jonnita joom mum, e hoore on tigi yoɓay coggu ko o naftori kon. Ko naftorgol nafa huunde nden wondude e heddagol jaati huunde nden nde wontana joom muuɗum. On tigi yoɓa mo non e coggu ko o naftori kon e on dumunne ɗon. Ɗum wiyetee istijaar. O al ijaara ma istijaar no fottana hakkunde karamokooɓe ɓen wonde al ijaara jaa'izatun. Luwugol piihun ma luwugol goɗɗo fii yo gollan mo golle, ɗum ɗo no dagi. Si tawii ko piihun wona e luweede, ɗum wiyetee al ijaar. Luwinɗo piihun ko wiyetee ko mu'ajjir, luwinaaɗo wiyetee ko musta'jir. Piihun kun ko wiyetee kun al aynul musta'jara, ko yoɓaa kon wiyetee ko ujura. Jooni, ɗum ɗo no fottana wonde no dagi, no jeyaa e dalil dagagol ɗum ɗo, o aaya ɗo. E haaju on kadi no darii, no lanndii, ɓay neɗɗo o jeyataa piiji ɗi o faalaa gollitirde ɗin fow. No woodi goɗɗi goo ɗi o faaltee gollitirde, hara hay si o mari coggu majji, kono sago makko naa yo soodu, pisee ko e dumunne seeɗa ni, o gollitirta ɗi. Idan ɗo, soodugol nafoore piihun kun e nder dumunne, ko ɗum woni istijaar no dagi. E hoore shart. Aranun ɗum, yo taw hara jon kun piihun wonɗo e luwinde on, hara waɗa itta makko on no jaɓa. Maanaa ko hellifaaɗo, ko timmuɗo haqqille, wonaa feetuɗo. Tawa ko kanko jeyi piihun kun kadi. Ɗimmun ɗum, yo taw wonɗo e luwde on kanko kadi ko non o wayi. Hara ko timmuɗo, dagiiɗo waɗa itta muɗum. Hellifaaɗo, timmuɗo haqqille. Yo taw hara piihu wonaa kun e luweede kun ko dagii kun luwegol naftoree. Ammaa ko harmi luwugol naftorgol dagaaki, wano luwingol ɓeyngu mum maa korɗo mum maa ɓiɗɗo mum debbo. E yo taw hara dumunne on ko on tigi naftorta piihun kun ko no happaa, ko yontere, ko lewru, ko lebbi 2, ko hitaande, ko duuɓi 5, ko duuɓi 10, ko ñallal, ko leere. Nayi on, yo taw hara ko yoɓetee kon, e luwaasi on, yo taw hara ɗum kadi no anndaa, no happaa. Mi luwinte ɗum ɗo haa saaba kaari e nder ñallal ngal, maa e nder lewru ndun, maa e nder hitaande nden. Si ɗum ɗo fow timmi, haray luwugol ngol e luwingol ngol no dagii. Ngol luwugol e luwingol ko wiyetee ko aqdun laazimu, ko finde waɗɗiinde. Si tawii haldaama, fottaama hakkunde luwoowo on e luwinoowo on, ɓe haldii, ɓe fottii dumunne on ko haa saaba kaari, ko luwinirtee kon ko haa saaba kaari. Ɓe fottii e ɗum ɗo, haray waɗɗike mo bee yo jogito ɗon wota firtu. Hay gooto e maɓɓe firtataa sinaa hara oya newnu. So en haaldi yo mi luwu ɗo magasin ma on e nder hitaande. Yahataa lebbi 6 tun min na non, non mi yalti. Firti. La, ɗon haray koye mi jeeje, toro ma, jogo ma koye ɗen. An kadi a wiyataa jooni awa a yaltinii la. Yaltu. Mi heɓii goɗɗo ko yoɓo ɓuri ko yoɓuɗaa ko. Yaltu. La, lajal ngal timmay. Ɗon haray sa faalaama yaltinde lajal ngal timmaali ko yaa jeeja. Si mi jaɓi awa sinaa ɗum mbe mi wona ɗon. Sinaa hara wonaa ko halduɗen kon mi woni e gollitirde nokkuure nden. En haldino ko yo mi yeeyi ton ko dagi, mi addi cigarette ma, mi addi beere ma, mi addi ton piiji goɗɗi goɗɗum hara ɗa waawi mi yaltinde. Jogi haqqe. O haldi fotti ɗo no firtoo si tawii goɗɗo e maɓɓe maayi. Ɗum hara no ɓen no waawi wiide non, non, ko onon haldunoo men jooni, jooni hatten waɗo. No firtora kadi si tawii nokku ko piihun luwaa kun, kun boni, kun lanni, suudu ndun ndu yirbi, otowal ngal boni, lancike, ngal sumi, lanni few. Maa hara ko goɗɗo luwɗaa fii huunde, nden ɗon huunde ko luwirɗaa mo kon fii muɗum lanni, a luwnu mo fii yo ñawndane ɓiɗɗo maa on, e nder lewru yoɓaa mo 1 500 000. O ñawndii mo balɗe 15 tun ɓiɗɗo on maayi. Hannde kadi firtike. Jooni ko yoɓe ber ɗum ɗo, ko lutti kon haray lanni. Si tawii ko neɗɗo on luwaa, ɗo haray luwɗo on, yani gollinoowo mon ko wiyetee ko musta'jir. To musta'jir on ko ƴettuɗo piihun, luwɗo piihun on, to wiyetee musta'jir. Ɗo non musta'jir on ko wonɗo e gollinde mo on. Kanko gollo on wiyetee ko ajir. Njoɗɗi ndin fof ko ujra wiyetee. Ɗo wo towo. No sella, fottanaama no sella luwugol goɗɗo fii yo gollan mo, imma hara ko ajir khas maa ko ajir mushtarak. On golloowo no waawi wonde hara ko golloowo spécial, personnel. Ƴettaa mo yo doginane oto on. Ko ɗum no tun woni golle makko. Maa yo aynane suudu ndun. Maa yo gollane golle ma an tun personnel, o gollantaa goɗɗo goo few. Ɗo o wiyetee al ajirul khas. Oo ɗo, kala ko o bonni, hara naa e hoore tembete, naa welsindaare, o yoɓata. Al ajirul mushtarak, no woodi yani gollinteeɗo kafaaɗo. Min miɗo gollinde mo, an kadi ɗa gollinde mo, oɗa no gollinde mo. Wano goɗɗo si waɗi atelier si ño'ugol conci, si mi addi conci ɗin yo ño'anan, fewndo ka o ño'antanmi ɗon, ko o golloowo an. An kadi sa addoy conci nde himo ño'a conci maa ɗin, ko o golloowo ma. Oɗa kadi wanno, o wiyetee ajirul mushtarak. Oo ɗo, Imam Malik, hakkunde mum e taaliba mum ɓe luutondiri, oo ɗo si goɗɗum bonirii mo ka atelier ɗon yarli, o yoɓay ka o yoɓata. Ɗum wiyetee tadminu as-sunna ma al ummal. Yoɓingol gollooɓe ɓen. Ala kulli no juuti, holli tun wonde neɗɗo on no waawi gollande ɗimmo mum e hoore njoddi haldaandi fottaa, e dumunne haldaaɗo fottaa, e golle toɗɗaaɗe kadi. Jiwo on wi'i, "Baaba, ƴettu o golle. Inna khayra man ista'jarta, anndu ko ɓuri moƴƴude mo ƴettuɗaa golle, al qawiyyu ko jon doole, al aminu hoolaaɗo." Oɗo noon, ɗin ɗon, ɗin no timme makko. Al quwwa wal amana. Ko o anndi ɗo doole makko ɗen. Si en wi'i ko o piirde e ɓeya kon, o pii ɓe, o raɗii ɓe, ɗon holli o anndi ɗon ko jon doole. Si en wi'i ko hayre nden o towni nde yimɓe buy townayno, ɗon ko o jon doole. Kono ko honto holli ko amin? Ko hoolaaɗo. Naam. Kaka laawol, o wi'aali jiwo, "Hey, miɗo faalaa fijjal hakkunde meɗen." Kanko tun, e jiwo on tun, e burure tululu, hino ko bonnata kon, hino ko bonnetee kon, huunde alaa ko henji. Ɗo, si tawii bonnoowo on bonnaali ko bonnetee kon, haɗoowo alaa. Ɗo haray holli ko hoolaare ka. Ko ɗo o ƴetti al amaana. Si tawii golloowo heɓii ɗii ɗoo ɗiɗi, haray golle makko ɗen marse fes. Al quwwa, doole. Doole ɗen, doole ouvrier, wonaa rondagol piita tun, yani ko waawugol maîtrisugol métier mum ɗen. Si tawii golloowo métier makko ɗen mo maîtrise ɗe moƴƴi, himo wondi e hoolaare. Ko haaldaa kon o firtata. So innaama waɗu épaisseur ɗum ɗo, ko ɗum o watta. So wiyaama e waɗu o noone ɗo, e ɗe golle ko on noone ɗon, matière ji ɗin ko ɗum o watta. Si lutti, o jonnita. O watta toppo tappa e folto falta e yawgol inna si patron ari a wiyay ko huunde kaari. Kaa ko lutte ɗon ko jonnitaami. Oɗo wa'uɗo ni, wallahi, o soomata. Kono ko ɗo ouvrier ɓe, ɓe ronki anndude. Ɓay tun ko yimɓe ɓe woni hoore mananko maɓɓe, ɓe foti e jogaade hoolaare. Ɓe maîtrise kadi, ɓe waawa golle maɓɓe ɗen. On tumaati, ɗo holli wonde no dagoo ka debbo weeɓitana gorko mo o tanƴini oɗo ko moƴƴo fii dewgal. Ustaas en, miɗo faalaa dey, si tawii ɗon hatonjini e sonnaajo, min ɗo miɗo faalaa ko jombammi. No dagi. Parce que ɗo, jiwo on ɗo, ko fii imo anndi ɗo ko o faandi ɗo, yo o ƴettu, oya ƴettu mo golle, ƴettu suka on golle, ko fii yo jombin mo. Hara ko ɗum woni njoddi ndi. Dalil muɗum wonde no sella, ma baabira on tigga ɗaɓɓana ɓiɗɗo muɗum ko jomba ɓiɗɗo makko on. Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, lamma ta'ayyamat Hafsa, Hafsa saanga wonno alaa moodi, serti e moodi makko, ma moodi makko maayi. Edda makko on timmi, o arno o tawi Abu Bakr, o weeɓiti. O dey Hafsa, edda mum timmi, haray miɗo faala ko mi okka mo. Ɗa faala mi okke. O tawi Usmaan kadi o wowlani mo ɗum. Ɗum ɗo holli wonde no dagi yimɓe moƴƴuɓe, attinooɓe buy, no waɗa no ɗum, no weeɓitay no jiwɓe muɗum weeɓitana worɓe mokobaaɓe moƴƴuɓe, fii yo ɓe resu ɓe. No dagi. Qaala, o wi'i, kanko baabiraawo on jooni, "Inni no min." O jaɓi ko jiwo makko on wowli kon, o wi'i, "Inni no min, ko an yo Muusa. Uriidu, miɗo faala, an unkihaka, nde mi resinte, ihda bnatayya haatayni, gooto e ɓee jiwɓe an ɗoo ɗiɗo ɓee ɗoo. Kono, ala an ta'jurani, ala an ta'jurani, ko e hoore nde gollantaami, ijaara, samaniya hijajin, duuɓi 8. Fa in atmamta ashran, si a timmini duuɓi 10, fa min indika, ɗum haray ko immorde e maaɗa. Haray ko bonus. Kono crédit on ko duuɓi 8. Wa ma uridu an ashuqqa alayka, mi faalaaka sattinande ma." Shuaybu ɗo min faamaali ɗo. Mi faalaaka sattinande ma, naam. Ko aaden waɗi haa o heɓi ka o ñaama, o heɓi ka o resa. Haray ɗum sattaa koy. Jooni ɗo, Shuaybu fawtanike mo. Sonnaajo ko o wonda e mum, fawtanike mo hiraande e coƴƴa. E ka o waala. Ɗum ɗo fof ko e hoore patron o. E hoore kan kadi, yo o gollan mo, yo aynan mo daabeeji makko ɗin duuɓi 8. Si tawi o ɓeydi, o waɗi 10, waɗi ɗon bonus duuɓi 2, haray no moƴƴi. So o waɗaali ɗum, haray fawaaki mo. Ko fawi mo ko duuɓi 8. Min faalaaka sattinande ma de. Enen ɗo mo waɗi fere ɗo ko yahata ɗo wona 10 millions fii sonnaajo. Hiya, no, ɓe yeeya jiwo. Yeeya mo. Satajiduni, hiɗa jogori tawoyde lan. Insha Allah, si Allah muuyi, mina salihina, ko e moƴƴuɓe mi jeya. Ɗo mas'alaaji no nder ɗo. Ka o wii ɗon, "Uridu an unkihaka, inkah." Yarli no sella ka konngol wowle, ka fiɓu humugol dewgal. Haranangol konngol ɗo. No fottana wonde zawwajtuka e ankahtuka. Ɗiɗo konngol ɗin no gollire fii okkitirgol ɓiɗɗo mum ma banndiraawo mum. Ma kala mon ti gasta okkitirde. Ɗo no fottana. Yalno sella addugol konnguɗi goo tawa faamoto e majji ko faamoto kon e an unkihuka. Haranangol konngol. Na lafzu tazwij wala inkah. Jumhur en inni no dago. Wano Imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad. Ɓe wi no dago ka inna jooni, "Wahabtuka binti." Yalla sella ka inna, "Mi luwiima jiwo an on ɗo," e hoore a jonna e mo teŋe. "Mi luwiima mo." Ɓay ɗo, ko fayda ko konti luwaas. No sella. Mi okkiima mo. Mi luwiima mo. Ɗo fof ko faamoto e mum kon ko mi resiniima. Mi luwiima mo haa pooma e hoore a waɗanay mo teŋe. Ari e maana mi okkiima, mi resiniima mo. Amma Imamu Shafi'i o wila, in la, imma on tigi inna ankahtuka, ma ɗum zawwajtuka. Sa addi ɗon, mi okki on, awa men okki on. O, Shafi'i wi ɗum gasta. Kono ko selli kon no gasa. Masala ɗimmo on ɗo, ya, o toɗɗaaki ɗo jiwo hombo. O wi ko gooto e ɓe jiwɓe an ɗo ɗiɗo. Hada yajuzu fi ardi, walakin la yajuzu fil abdi. Ka weeɓutugol no sella, kono ka humugol dewgal ngal sellata, ka hume hara humanteeɗo e mum on toɗɗaaka. Jooni, awa mi okkiima jiwo an goo. Inna mi jaɓi, mi weltike, awa, salli meɗon dewgal ngal. Ina ɗo teŋe on. Sellata few. Haa toɗɗe ko jiwo hombo. Si tawi on tino mari jiwɓe buy. Si ko gooto o mari, ɗon mi okkiima jiwo an on. Ara lami. Anndaama. Ɗon hay so wiyaali Aisha ma Maryam ma Khadija. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko wano, yani, kadhalika ta'yin al khatib. Ƴamo on kadi be toɓɓe. Sellataaka ene jooni mi okki o jiwo an ɗo goɗɗo e sukaaɓe ma ɓen. Inna awa mi jaɓanii ɓe, mi weltike. Min waɗi teŋe haa tabaka, ɗon kadi sellata. Haa toɗɗe suka on. Inne ko oɗo ko Ahmadu ma ko Ali ma ko Muhammad. Kono noon ka weeɓutugol, ɗo o weeɓitan mo, o wi, "Awa, mi resiniima goɗɗo e ɓee, maana mi suɓiniima ya ƴettu goɗɗo e ɓee ɗo, mi resine." Ɗon yalla alaa no dagi. Ɗo teŋe on, ko honno Muusa waɗi teŋe? Teŋe Muusa ɗen wonaa jawdi. Ko kurkanagol esiraaɓe muɗum duuɓi 8. Aynana ɓe. Ɗo hiɓɓiniraama hakkunde teŋe mo tawata ko jawdi duwano wonde e golle. Ɗo kadi golle ɗen fayda, dumunne on ko honde fuɗɗoto duuɓi 8, ko gila honde fuɗɗoto toɗɗaaka ɗo. Si ijar a gollingol goɗɗo ko be wi'e ko ɓorde ɗo haa ñalaande kaari ma, haa fende lewru kaari ma, fende hitaande kaari ma. Kono si waɗaama itlaq, haray ko fuɗɗoto ko ɓorde ñande dewgal ngal huma hakkunde Muusa e sonnaajo on ɓorde nden ñande haray gollangol esiraaɓe makko fuɗɗike nden ñande. Ko yo yaaru kisan ka wuro. Jooni noon, ɗo ko yangi kin woni teŋe on. Yaadi no sella ka teŋa, teŋira sonnaajo, inna jooni, ɗa jogii oto. Mi wonante chauffeur. Mi doginani oto on, mi doginangol ma oto on, ko ɗum woni teŋe on. Ɗa wakkili, oy nayi, miɗo wakkili. Ɗo, Imam Maliki wi ɗum ɗo no aña. Abdurrahman ibnu Qasim, taalibaajo makko, wi no harmi. Taalibaajo makko wiyeteeɗo Ibnu Habib, o wi no dagi. Ibnu Habib tawti Imamu Shafi'i e Imam Ahmad. Ahlul hadis, ɓeɗo fof wi'i no dagi, hara ko gollangol mo golle, hara ko ɗum teŋe makko ɗen. Abu Hanifa wi'i, kanko on o gollangol mo, wi'go yo kurkana mo kanko, ɗum ɗo won teŋe on gasata. No sella noon ka o kurkinana mo goɗɗo. O inna jooni, e teŋe ma on ko yaa, ko o jiyaaɗo an ɗo yo gollane lewru. Ɓe wi'i noon no gasa. Kanko Abu Hanifa o wi'i no gasa, puisque jiyaaɗo on ko konti jawdi. O wi'i no sella kadi kanko Abu Hanifa, o wi'a jooni teŋe ma on ko yaa hoɗu e o ndu suudu ɗo lebbi 5 ma lebbi 6 ma hitaande. Konti ijar, ko noon teŋe on. Wala kuli no sella. Dalil muɗum, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama resinno goɗɗo sonnaajo teŋe on ko yo janngin mo yoga e corteeji Alqur'an. Yani, ɗum ɗon ko gollangol mo. Sawa an inna yo janngine deftere Mulakhasul Fiqhi, ma inne yo janngin mo Hisnul Muslim, ma yo hunjin mo corteeji Hasa Bakari, ma yo janngin mo Sharhu Sunna. Ɗum ɗo fof ko gollangol. Ma wi yo wonu soferjo makko, ma yo yaw yeeyana makko butiki makko. Almuhimu yo kurkana mo e nder dumunne toɗɗaaɗo ma golle happaaɗe. Ɗum ɗon no dagi. Ella alaa e muɗum ko ɗum ɗo woni ko ɓuri sellude kon konnguɗi karama koɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki ɗo, inni Allah yurmo o siɗɗo am Muusa, he daari mo kurki lebbi, e duuɓi 10, fii yo heɓu ko o nafo ka teege makko, yo heɓu sonnaajo ko o itta faale makko e muɗum. Duuɓi 10. Allah yurme o. Idan ɗum no haani yanganaade. Wona ella. Ɗo o waɗi lajje ɗiɗi. O wi duuɓi 8. Sa timmini duuɓi 10, haray ella ala. Ko honɗum e muɗum Muusa wanno? Naam? Na? Duuɓi 10. Dalil? Duuɓi 8. Dalil? Ajal. Jooni ko lajje ɗiɗi. Ayu ajal? Naam, o timmini duuɓi 10. Dalil muɗum, sahaabaajo goo, la, taabi'iijo goo, ɗum ko Sa'id ibn Jubayr. O yaano o fotti annasaaraajo. O wi, ene, no wi kon julɓe. Na piiji ɗi hono ka Qur'aana, no fof no ka Qur'aana. O wi, Muusa, ɗen lajje ɗon ɗiɗi ko hongal e mum o wanno? Hongal o timmino? Ko duuɓi 8 o gollanno Shu'ayb, ka ko duuɓi 10. Sa'id ibn Jubayr, kibari tabi'in, taalibaajo Abdullah ibn Abbas. O wi, "Intazirni hatta as'ala habra al umma, aw habra al arab." Accu mi landoyo karamoko kummaluujo ɗe mofte ɗo, on karamokoojo kummaluujo Arabu ɓen. Mi addane réponse, o wi awa. O tami juuɗe haa o tawayi Abdullah ibn Abbas. O wi, "Mi fotti e annasaaraajo, o landike lan ngal landal. Honno wiɗa?" O wi, "Qada akmala al ajalayni wa awfahuma." O wi, Muusa ko timminno ko lajal ɓurngal timmude ngal e laje ɗen ɗiɗi, lajal ɓurngal hunnude ngal, wondude e hunnude e teddungal e timmingol. Ko duuɓi 10 ɗi. On tumaati, Sa'id ibn Jubayr o dogi haa o tawoyi annasaaraajo on, o inni, "Haa Muusa ko lajal ɓurngal woɗɗitaade ngal ko ngal o timminno." O wi, "Sadaka." O wi, "Sadaka." O wi, "O wonanoma ɗum ɗo, ko goonga wowli." Ko ɗum tigi. Maana, ko ɗum ɗon o timminno, ko duuɓi 10 ɗin o timminno, nde wonno huwa karim, ko neɗɗo tedduɗo. Ɗaar ɗo o wi, Satajiduni insha Allahu min as-salihin. A taway lan ko mi moƴƴo, o wi insha Allahu. Si wonaa ka liimaanu wi'gol ko mi julɗo insha Allah, ko mi gomɗinɗo, miɗo gomɗini ñande darngal insha Allah, miɗo gomɗini yiite no woodi insha Allah, miɗo gomɗini aljanna no woodi insha Allah. Yalli no wi'iree non, ɗon no yeddondira. Kono ko lutti kon fop, wi'u insha Allah. A ko a moƴƴo, insha Allah. Ɗo holli o towna hoore makko, o fellitani hoore makko. Qaala, Muusa wi'i, "Dhalika, ɗum ɗo, bayni wa baynaka, ko hakkunde men enen ɗiɗo. Ngal lajal ɗo woni hakkunde men, en ƴettidi aadi. Ayyamal ajalayni, kala wo e laje ɗen ɗiɗi, qadaytu, ngal mi timminoyi, fala udwana alayya, haray jaggitere alaa hoore, haray mi tooñaali." Ma woɓɓe inni, ayyama ɗo ko landal. Ko hongal e laje ɗen ɗiɗi tawa si mi timmini haray mi tooñaali, mi yawtaali keerol, udwan, tajawuzul hadd, hara mi feƴƴitaali ka mi haanunoo ɗon. Maana Muusa wi, kala laje ɗen ɗiɗi no, ma landu ma laje ɗen ɗiɗi no, ngal mi timmini hara yellaala. Jaabawol ngol, Shu'aybu inni hii, o wi'a, "Wallahu, Allah, ala ma naqulu, ko wonɗen e wiide ɗo ko wakiilu, himo reeni koy. Himo anndi." Ɗo Muusa alayhi salam, kañum e Shu'ayb, ɓe, oya okkii mo, o jaɓi, ɓe haaldi teŋe on ko kurkanagol mo ɗii duuɓi ɗo. Kono ɓe waɗaali seede. Tawa oo ɗo aaya no holla wonde sonnaajo ko bee o okkitire, gasa ɓe okkitire, ɓe okkitirta, naa kanko okkitirta hoore makko. Ay unkihaka, uridu an unkihaka. De mi resinte. Ko ɗum ɗon woni konngol jumhuuru ngol. Ko yalti e maɓɓe ko Abu Hanifa. Abu Hanifa inni sonnaajo no waawi okkitirde hoore muuɗum. Maanaa mo waawi yahude o tawa goɗɗo goo mokobaajo hara naa e gorol makko ngol few. O inna mi ƴettii fiyaake an on fof, mi tumbii, mi ombii, mi watti e sookeeje ma, ƴettan, okkaa mi, resinaa mi oo gorko ɗoo. Oya inna awa, mi ƴettii ma, mi resinii oo gorko ɗoo. A jaɓi hii, awa onon ɗoo woni seede nani. He, to on nan ɗum ɗon dey. Ƴetton konngol Abu Hanifa ngol. Kono ɗoo, yimɓe buy ko ɗum ɓe faalte waɗde, kamɓe e mawɓe maɓɓe ɓe haɓa fii buumagol, maa fii sunna on, mawɓe na men okkitita mande kadi. E faale yahude jooni, yo karamokoojo goo okkitir, maa yo jam'iyya okkitir ɓe, haray ɗon no wondi e risque. Kanko Abu Hanifa wi'i no sella. Imam Malik no wi'i si tawi ko sonnaajo mo tawata fayda gooto faalaaka, sontii no jooɗike haa aanidi e hoore mum. Allah walloyi mo ɗon, nduugiseejo ari inni, "A, miɗo faala ma jombude." Tawi mawɓe ɓen alaa takko ɗon, haa nde wonta ɗon haa o niisika. Yo sonnaajo on dogu ɗaɓɓoya ɗon ustaas jo heña, heña, heña. Inna awa ustaas en are ɗo wallo mi ɗo, goɗɗum ko laawoto non. Sene ɗo, haray oo ɗo ari no faalaa mi ɗo, mi jooɗike ɗo, mi aanidi e hoore am. Mi heɓi duuɓi 35, mi jombaaka. Okkitire lan. Tawa jooni ara, Imam Malik wi ara sonnaajo on na labaaɗo. Ŋari alaa, fayda dambe alaa, darnde alaa, ɗum ɗo e ɗum ɗo alaa, fayda woɗɓe faalaaka mo. Allah walloy mo haa o heɓi goɗɗo goo wi'uɗo no faala ɓay futtude won woodi hoccoowo. Woɓɓe goo kadi haray ko sifa ɗum. No kañum kadi no yangi haa ronki ka yahi woɓɓe inna non ɗo ƴeewi no jogitii. Aroy haa tawoy ɗo ko faalaɗo ka waala e faalaɗo ko waala ka muɗum. O inna walle lan ɗo kisan, okkitire lan ɗo kisan haa nde okkirtata. Ɗo Imam Malik no wi'iti ngal ɗo humaama haray terte ɗon yandi. Ɓe inni, "Amma al mar'a sharifa ar rafi'a, la." Amma debbo tedduɗo koohoojo, oo ɗo gasta goɗɗo okkitira mo hara naa gorol makko ngol. Ko ɗum ɗo woni ko ɓuri sellude kon. Daliilji ɗin non no waɗi yaha ara moƴƴi non. So a ndaari nokkeeli goo, taway Abu Hanifa, a wiyay kanko tigi goonga. So a ndaari nokku, a wiyay ko jumhuur en. Kono tigi on ko jumhuur en wi, sabu Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, "La nikaha illa bi wali wa shahida adli." Aɗa noon ka seedeeɓe. Yarli no sella, min tun, an tun, jooɗɗen e nder chambre, min na resinan o jiwo ma kaarijo, inna mi resiniima, mi okkiima, dewgal sunna e fadda. Min na mi jaɓi, mi weltike. Hino teŋe on ɗo. Waynondire. Enne mi du'o ɗo, mi du'o ɗo, yen. Kita. Min jannga ɗo, ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha kisan. Yalte mi yaha, mi nannga junngo jiwo mi yaha. E, ustaas en, o ɗo jiwo noon. Ko ɓeyngu am, ɓe makko o kilanɗa nane men, hara gooto tawaake. No sella ka sellata. Ɓe na nikahu sirri, dewgal gunndo. Jumhuure no wiɗi no sellata. Ko be seedeeɓe ɗiɗo ko fanɗi o, worɓe ɗiɗo, moko baaɓe kummalu ɓe tawe ɗiɗo. Ɓaawi Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "La nikaha illa bi waliyin wa shahiday adlin." Kono ɗo jooni ɓee ɗo, ɓe waɗi muraadu hakkunde maɓɓe tun. Alqur'aana hollaali wonde ɓe wanno seedeeɓe, hollaali wonde ɓe waɗaano seede. Kono no taƴi no gasa ɓe wanno seede. Ma hay si ɓe waɗaano seede, ɗum ɗo ko diine maɓɓe kamɓe ɗum. Haray ka diine maɓɓe ɗum no newnano. Enen diine men kan newnaa ɗum. No haani seedingol, en torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. Ɗo ɓe hombiri haala maɓɓe kan wonde awa Allah, ko wonɗen e wowlude ɗo ko himo anndi, himo heɗi. Ɗum ɗo hay si ko luwingol goɗɗo ma e ƴettugol goɗɗo golle, no haani ka seede waɗe. Imma kaydi winde, ma ɗum woɓɓe goo tawne. Ko ɗum ñande goo alyahuudujo ɓe wi, Abu Hurayra no filli hadis, on hadis no ka Sahih Bukhari. Alyahuudujo ari tawi alyahuudujo wo ɗimmo mum. O inni, "Miɗo faala ya ñawlan dinar 1000." Dinar 1000, ɗum ko telen 1 milliard 360 millions fewndo ɗum. O wi, "Miɗo faala ñawlan dinar 1000." O wi, "Addu seede." O inni, "Wa kafa billahi shahidan." O inni, "Addu awa wakil." O inni, "Wa kafa billahi wakilan." O inni, "Ƴettu. Ƴettu naɓa." Kono hannde, "Wa kafa billahi wakilan, wa kafa billahi shahidan," kono addu kadi goɗɗo goo nani. Yo winde signe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ɓe téléphone ji ɗin habbo seeɗa, lande no woodi. Habbe. Acce naɓoron lande ɗin. Naam. Goɗɗo? Goɗɗo ko jomjo. E ɓiɗɗo gooto. E yehi goɗɗo ko jomjo. Tawi ɓe serti? Ka o yawtu. E lanndal ari ɗo wo ko sonnaajo jombaaka gorko. Ɓe wondi ɗon dumunne, o jibinani mo ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓe haɓi. Debbo on yahi ka mawɓe muuɗum. Gorko gon jombi mo. Ɓe wondi dumunne, ɓe haɓi. O dogi, kanko debbo on, o yilti ka gorko arano on. Ɓe wondi ɗon dumunne kadi, on ɗon gorko raɗii mo. Ɓaawo raɗike mo, debbo on yehi, ƴiido e gorko goo nii tun, ɓe jokkondiri ton. Ɓe jokki ɗon haaju maɓɓe, feere maɓɓe bonde, haa o gorko arano raɗiiɗo mo, on maayi. Jooni non, yarli o heynoto ka o heynataako? Si tawi ko gorko on raɗinoo mo, maanaa o accitii mo. So raɗike mo, raɗike ɓeyngu mum, haray o acci. Si naa ɗum, so faalaaka yo, si mo faalaa yo ɓe wondu, o raɗataako mo. Maadaama haray o accitii mo, si tawi woni edda on timmi, si gorko on maayi, haray o heynataako, o ronataa. Ɓe waynondiri, ɓe du'ondiri. Si tawi non gorko on raɗike mo, maayi, tawi edda on timmaali, ɗum haray debbo on ronay mo. Ɗo ko ɓe waɗu, ɓe tuga, ko no waɗi noon ɓe sifo moƴƴi, ɓe laɓɓini. Naam. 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 Naam, khata. Naam. Ɓeɗo lanndi o sadaaku, so tawi ko jiwo on jeyi, maa si ko mawɓe makko ɓen jeyi. Sadaaku ko jiwo on jeyi. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla. Sadaaku on ko sonnaajo on jeyi. Jooni noon no woodi ko wiyetee ko hiba. Hiba, maanaa muɗum ko gorko waɗata fereeji, masalan, e wudere neene, e dolokke baaba, tiggaare yaaye, ɗum ɗo e ɗum ɗa, ko mawɓe jowinta, awa dow o naɓanay ɓeeɗa huunde kadi, awa ɓeeɗa kadi on hiwroray ɓe huunde kadi, ɓeeɗa kadi dow ko. Ɗin ɗon ko wiyetee hiba, yalli no dagii ma dagaaki, no yeddondira si tawii no dagii ƴettugol no ma si dagaaki, ko tanƴinaa kon no selli no dagii. Kono fayda ɗin ɗon fof ko konti ko e teŋe. Si aroyi, tawi ko yo gorko on yo lanndo teŋe, ko teŋirnoo kon hetta, ɗin ɗon fof ko watteteeɗi nder ton. Fereeji ko wonno naɓirɗaa haɓɓere ga, kaɓɓe, kaɓɓe, kaɓɓe. Ɓeeɗa hiwra ɗum ɗo ko doomir ɗum, duwa ɗum ɗo ko doomir ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum noon haray dey ɓe wattan ila moƴƴi, ɓe etto dewgal ngal moƴƴa. Si na ɗum ɗo so ƴantoyi ɗo haray o hettay. Naamu no dagii, kono ko toɗɗanaa sadaaku on tigi tigi, debbo on ɗum noon kanko tun jeyi. So okkorii ma makko ɓen haray, laa baas. Kono noon ko so okkorii ɓe. Woɓɓe lanndii ɗo o Annabi Muusaa, ko ɓaawo o gayni, o timmini golle ɗen. Si o jombi sonnaajo on, kaa ɓay ɓe haldi ɓe fotti, o wonduno e sonnaajo on, o kontini golle makko ɗen. Ɗo, no yeddondira hakkunde taabi'iina en, hakkunde Qataada e Alhasanu Basri e Sudi. Ko selli kon, ɓe gaynu, ɓe humu dewgal ngal tun, o hendi ɓeyngu makko, o wondi e ɓeyngu makko, o jokki golle ɗen. Woɓɓe no wi'i, ɓay woɓɓe no yaari wonde sellataa ka dewgal ngal hume hara hay huunde e teŋe on, debbo on jonnaaka, o naftori hay huunde. Ɓe o watta mo e suudu, woɓɓe no wi'i ɗum gastaa. Ko ɓe, hay si naa fof o jonni mo, kono wooda ko o jonni mo seeɗa. Taban no yiɗa yo jonnu mo seeɗa, kono naa wonde ko farilla. Woɓɓe no inni wo, ɓay dewgal ngal humaama, wonno seeɗa, o golli seeɗa, noon so o fuɗɗi yiidude e sonnaajo makko on. Kono ɗum no fof alaa ko selli. Ko ɓura tanƴinede kono no selli, Annabi Muusaa ka ɓe humunoo dewgal ngal ɗon, Annabi Muusaa heɓi ɓeyngu. O wondi e ɓeyngu makko, wonaa fewndo ko o gayni, awa noon o hendi ɓeyngu makko, o watti mo e suudu. E ɓe yeddoni ɗon kadi ko hombo e ɓen jiwɓe ɗon ɗiɗo wonnoo ko o jombi. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko inni ko tosoo ko. Woɓɓe wii ko jano on, kono ɓura yaarede ko nde ko tosoo on o jombunoo. Woɓɓe lanndi wo seedeeɓe, waɗeteeɓe seedee ɓen fii humugol dewgal, on de kaari okkaama kaari. Ko honɗum woni rôle maɓɓe on, ko honɗum dawru maɓɓe on? Dawru maɓɓe on, ko si tawi aroyi yeddondiral hakkunde gorko on e jiwo on. Imma ɓe yeddondirgol ka teŋe, jiwo on inna ko 3 millions hiwrino ɗon, gorko on inna oye, min ko 2 millions mi hiwrino. Seede ɓen, ɓen tawanooɓe ɗon, ɓe ara ɓe seeto, haa menen ko min tawanoo kon no hiwraa ɗon ko 3 millions dey. Ɗum ɗon ko rôle maɓɓe non. Rôle ɗimmo on, si aroyi ñaawoygol, masalan, debbo on innoya, o gorko min wonaa moodi am few, an jombal an haa hannde. Gorko on inna, oye, min mi jombeno, ko Ba Wazir ɗon dewgal ngal duwano. Seede mo ko kaari e kaari tawano. Ñaawo on inna, awa noddee ɓen. Ɓe nodda ɓe, ene, ya tawano, yon tawano fewndo ko o okka o, ii meɗen tawano, ko ñalaande kaari, lewru kaariru, e nokku kaari, meɗen tawano. Ɗum rôle maɓɓe on. Amma moƴƴintinugol hakkunde maɓɓe si ɓe haɓi, ɗum ɗon ko fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ɗum na ɓe wii ko haray ko seedeɓe ɓen. Ɗon yimɓe buy no ukkiniri ɗon ko ukkondira few. Naam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Woɓɓe lanndi o yalli buumagol sonnaaɓe ɓen ko farilla. Ɗum lanndaama haa ronkaama. Ko mas'ala yeddondiraaɗo haa gila fewndo sahaaba ɓen haa hewti fewndo ɗum. Kono min miɗo tawti konngol wiingol wonde buumagol ɓe ngol ko farilla. Si on tigi buumaaki non, wiyataake na o julɗo dey. Wiyataake ko imma hijaabun wa imma naar. Ko o buumo, sinaa ɗum ka yiite o woni. La. So o buumaaki, ko imo jogii ma'asiya, mo yeddi Allah telen ngon sengo ɗo. Allah, so no faala yaafoo mo. So o muuyaa, mo waawi mo nanngitirde. Ɗum noon ko hakkunde makko e Allah. Tun wano o woni no waɗirde bakkatuuji noon. En fof eɗen waɗde bakkatuuji. No gasa ten tuubi en torki Allah, Allah yaafoo en. So nan, so nanngi on letti en kadi, hara ko e nunɗal o lettiri en. Ko noon min ko mi yii kon, haala kan no ɗuuɗi, no juuti e muɗum moƴƴi noon. Naam. Woɓɓe lanndi wo si tawi sonnaajo on so sanca e morɗi makko ɗin so looto longal. Ɗum haɗa na yo moor. Tawi ka looto longal wo, ka o yiide e moodi makko, ɓay ko so yiide makko woni lootagol longal. Ka o yiide e moodi makko, ɓe o sanca. Ɗum haɗa yo accugol ɗon mooragol, ko ɗum ɓuri moƴƴude e makko. Ko wi'aa kan, ko si tawi o laaɓi ƴiiƴam fiilayeeru. Fiilike o laaɓi, ɓay no gasa en ko nde wootere e nder lewru ndu. Ɗon, wano Imam Ahmad kanko ko wi'i, ko wonde ko yo sancu morɗi makko ɗi. Amma wano Imam Malik e Abu Hanifa ɓen ɗon ɓe yi'aa ɗum few. No moƴƴi so sanci, kono si o sancaali, o ɓuɓɓini hoore makko nden haa nde loppike, morɗi ɗin fof haa loppike pat, no yona. Naam. Amma ka longal ɗum na yo sancu few. Ka longal, ko wiide e moodi makko ɗon, ɗum ɗon yo looto e morɗi makko ɗin, ɗum ɗon kan haala alaa ɗon. Ko si o laaɓi ƴiiƴam, woni ko ƴiiƴam jibingol, ko ƴiiƴam fiilagol. Ɓay ɗum ɗon ko no woɗɗondira. Ko ɗo Imam Ahmad wi'i no yiɗaa yo sancu hoore makko e morɗi makko ɗin so o looto. Hoore kamɓe luttuɓe fof ɓe enni so o lootike o sancaali na ella. Woɓɓe lanndi wo jooni wo seede ɓe nayo ka zina. Ɓen seettooɓe nayo, so tawi filmage no waawi lontaade ɗum, lontataako few, caméra lontataako ɗum no few. Caméra, o anndi o affaire électronique, ɗum no waawi yiltinireede moƴƴi, no waawi pirateede, no waawi taƴereɗaa, tokkireɗaa. Sharia on tentini wano ittugol wonki, fawataake hoore ɗum no few, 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 few. Naam. No waɗee e on no isti'nas, fuɗɗorde dalil, fii no ɗaɓɓitire moƴƴi, kono bee seedeeɓe heɓo. Naam. Woɓɓe lanndi ko on firo ankahtuka ma zawwajtuka. Ankahtuka ko mi resiniima, zawwajtuka mi resiniima, fof gootum. Inkah e tazwij ko gootum. Mi resiniima mo. Yalli ko mi resiniima mo, kaa ko mi resinii mo ma. Hein? Ankahtuka iyyaha, aw ankahtuha iyyaka. Ɗi noon hini selli, kono ko ɓuri sellude kon, wano Abu Ubayda wiiri noon, ko ankahtuka iyyaha. Ankahtuka iyyaha. No o wiiri ɗo ni, no Shaabi wiiri no, uridu an unkihaka ihda ibnatayya. Ihda ibnatayya hatayni. Ankahtuka. Mi resiniima mo. Wonaa mi resinii mo ma. Naam. Oɗo wiiɗo ko hadiis o Jaabir ibn Abdillah, o wii, meɗen wonno Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama e hare. Nde men ari Madina, falamma qadimna al-Madinata, dhahabna nadkhula, faqala, amhilu hatta tadkhulu laylan, yani isha'an, likay tamtashita ash-sha'ithatu wa tastahidda al-mughibatu, muttafaqun alayh. Jaabir o wii, meɗen wonduno Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama e gere. Men iwti gere, men ari noon haa men naatugol Madina, men wubbi naatugol ka nder saare, mo bee naatoya ka galle mum, ɗan maaki deƴƴite taw. Habbe taho, haa ɓeynguure men nden annda wonde en hewti ɗo, kono wonen ka ɓaawo hoggo ɗo taw. Haa honɗum ara naatiron ɓaawo geeƴe ɗen. Haa sonnaaɓe ɓen préparo, o wi'i mo tawno sukunu mum no sankiti, no accitiri ni hoore mum, ɓay sonnaaɓe ɓen, so tawi moodi mum alaa ɗon, buy e maɓɓe haray hakkitande mum alaa, no accitiri ni hoore mum. Sha'ithatu, ay tamtashita, peeño. Sha'ithatu, mo hoore mum sanfitino. Mo tawnooɗo ari no tetti hoore mum ni, hoore mum fof no sanfitino ɗuman ni, o peeño, o moƴƴintinno, o anndi moodi makko no arde. Wa tastahidda al mughibatu. Yani mo tawata hari leeɓi laɓordi mum ɗin no ɗuuɗi, o femba. Istahadda, istimalul hadid. Fembugol leeɓi laɓordi. Haa ɓe tawata hari leeɓi laɓordi mum no ɓayi, moodi mum alaa ɗon wirnike ko neeɓi, terto, terto ni hoore muɗum alaa fembude leeɓi laɓordi ndin, haa ɓe annda ɗum no jooni ɓe moƴƴintinno awa. On tuma noon naato. Goɗɗo wi'i ɗo, maama soro makko ko yette soojo num, maanaa ko jiyaaɗo. Jooni noon kanko ko honno o wayi jooni, ko o jiyaaɗo, kana o jiyaaɗo? Si tawii ko o jiyaaɗo, haray ko honno waɗɗii mo? Si maama soro makko ko yette soojo, haray kanko kadi ko yette soojo. Ko honno waɗɗii mo, haray yo ndaaru jeynooɓe maama soro makko ɓen, o yaha o inna, miɗo faalaa hettude hoore am. Rinɗinee lan. Taw mi yette bari ɓe, mi inna mi rinɗinii mo. Ɗum alaa hannde no weli fii, ha? Wonaa wonde ma no satti. Kadi so on tigi yahi o innaama jooni, a woni yette bariijo, lanni, kanko yette bari ɓe foti feero. Naa ko metti fii. Taw mo sattina ɗon hannde kadi. Se ko ittugol tuunde hunnduko keri. Wa akhiru da'wana.